min kam min wiyonno leydi ne ɗeɓi wadde sécurité zéro wonto waɗi e almudi en zéro te kaaliɗo woppu wadde déclaré aɗa wiya en gañaki ceerno kono to holto gañen kaaliɗo ɗum ko woni ɗum ko woni ɗum ko woni ceerno hay min won ko kemmi hen te kaaliɗo yo Allah surat mawɗo no daso e tali te hay no ɓornirta la a change ɗum a change comportement ma waɗa robbo yon saha kaaliɗo kawra e debbo pullo ndesa yonde ɓorno robbo wayni leggal ɓornaɗo robbo ni saabu ay kaaliɗo neɗɗo ko joɗɗa ko jonteɗa wonko gandanɗa sa ɓornima ɗum a jeeya ɗum ceerno haali gongode a jeeya kaaliɗo waɗa kiloɗe e silen ma a jeeya a faami wayni ceerumodi waɗa kilote mi jeeya te ƴew to jodnomi ɗo kaali ko joni toon ko ɓuuri capantato yimɓe wayi zéro complexe waɗani kam complexe te heewɓe nana ñaama restaurant ko jiiɗa ne porsa no porsa te ganda sabu ko an aɗa anndi ɗum e yam kaali mi ñamata pizza wallahi hay précia a yarata mi yarata précia wallahi machallah kaaliɗo ko jinmi ko ɓuuray akara min ɓuuray akara ɓurani kam sawarma sa restaurant guertoɗe mbatta ko ma comment guerte min tew mbaɗanmi